rasulahu dendangal ko annaba maɓɓe gonno ko dow muɓe ɗacci homo ƴeewa kadi diine isa alayhi salatu wassalam homo yiya nasara ala haali sharrin min haalil yahud ɗo catholique en ngoni ɗo ɓuri bonɗo juif en ngoni ɗo o ruttito e miijo makko wa huwa ummiyun la yaqra wala yaktub ko human binne windata janggata wala yarifu ma hawatu tilka al adyan min al ahkami wa shara'i ko ɗiyeto diinaji ko mbaɗe sariyaji e ñawoje wa a'zamu anwa'i hayrati holko ɓuri kadi mawnude e weemoji rasulullah ko ma kana yarahu fil arabal kisaw koko yino tigi arabeɓe ko yani min sahafi fil aqida e hoyde haqqille yon e nder dewe Allah e loode e dendagal koɓe jiyata yani mehranteji e golleji bonɗi e kafeje ɗe moƴƴani e sertude konngol e rufondirde ƴiƴameje e wal israfi alal halak bil istibdad al ghuraba lahum e wadde ko boni jemma ñalawmina jaɓandiraɓe ɗum taggi subhanahu wa taala wa qusara dalik ko ɓuri raɓɓidde ko kanko nelaɗo sallallah alih sallam inno kana fi qararati nafsi ina wonno e nder wonki makko mo fiɓi yimɓe makko ɓe ko majji ko koɓe gosti dina bahmad ibrahima wa kanat haalu ahlu l adyani l ukhra laysat hayran min haalihim yahude e nasaraku woni ko ɓuri bon lakin llahu lhakima lam yatrukuhu wa nafsa allah woppitani muhammad sa sallam hoorem bal anzala alayhi lwahyu yubayinu law awdaha subul hawo feññinani bo kullu ko ɓuri laabde ko ɓuri leed hono wi wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri ma alkitabu wala liman ya muhammadu no tonnini ko min jippini oɗo wahaya ummiɗo to am saya meeɗa andude deftere a meeɗa andude imanagal ɗum noon ya muhammadu o wajadaka dallan fahada taw manaɗa majji a anda ko gonɗa dow mum a tawani yimɓe ma ina gone diina a tawani yahude en ne gone diina a tawani nasara en ne gone diina a tawani hay ndiga aduna fof ne woni jiɓɓere ɓaleere fuu hay goto ala ko moƴƴi yahude en ko goni ko no soofi nasara en ko goni ko no boni yimɓe ma ko goni ko no hersini jibinaɗa ɗo holko jogorɗa fewnudani homo yanana ɗum ɗo fof wona ni foti wonde kono hoɗo dañoyta ko hollatamo wona noon hoɗo dañata ɗum ɗum noon fa wajadaka dallan fahada e nder ndeɗo niɓɓere e nder oɗo waktu cefniɗo e nder ndeɗo bonande e nder ndeɗo jiɓande fahada ko ɗo kolluma wiɗa ndewata ƴettuɗa yimɓe ma ndewnuɗa heen jippinanmami kitaballah tawde jippinanmami deftere nde imanagal a ala ɗum deftere ala ɗum fewnumami ɗe ndewata ganduɗa ɗe ndewata ndewnuɗa hen yimɓe ɗe nafata ɗo yimɓe jaggi hen inchallahu aljanna ndundi subhanahu wa taala wi ya muhammad wa wajadaka dallan fahada tawmami aɗa majji fewnumami caggal ɗum wa wajadaka tawmami ailan ka basɗo fa agnagal ɗimmami innaka kunta faqiran lam yatruka laka alwaliduka min almirasi illa naqatan wa jariyatan ya muhammad mbe tawruma basal ɓi adama meeɗangal waasa tawmi kaɗa jogui guelbel gotel dewel e korguel gotel neɗɗe gotel korguel ngel yeeyatako guelgel ngel yeeyatako joni noon hono ñamirta tawni haydara bamma woppiraɗima dara abdoul moutalib woppiraɗima dara abou talib woppiraɗima ndiga tawmami tan ka ɓolo hay hunde jogaka wa wajadaka tawmami ailan ka basda fa agnan ngal ɗimmami man mami galo jagɗo fof koto galle mouhammad ñalloy keyɗuɗo fof ko toon hirtoyt waɗi noon toon lomre ala toon lomatake ko ɓuri raɓɓidde ko inna man awak on moftuɗoma nde gonɗa alyatim fewnuɗoma de majjuɗa alɗinmade mbasɗa la yatrukaka fi mustaqbali amrika o accatama abadan o woppatama abadan o weltintakoma caggal nde subhanahu wa taala haalani men nemaji ɗi ganduɗa ina haani kanko neɗɗo o yetta ɗiɗo nemaji o tottaɗi kadi subhanahu wa taala rutte muhammadin rokko ɗum yamirore wimo
fa ammal yatim dendangal on bo tawɗa ala jiknaɓe mum maayi kala mo tawɗa haɗa maayra jiknaɓe ɗum woni al yatim fala taqhar bimana woto hoyno ɗum bimana al yatim woto hoyno ɗum ma rokki walla ɗacci wona an sayel ngel ɗuran way kuɗa ɗo kuɗa woto wi noon de hoyno ɗum de fala taqhar woto hoyno ɗum mbawa mbaɗa donka ɗacca wa amma al yatim fala taqhar woto hoyno ɗum wa amma ko ɗum rewe wa amma sa'ila siko tawi ko ñagatoɗo oɗo ñagatoɗo ne heewi mana ina woni garowo rokkinade ina woni garowo janngude ina woni garowo namnade diina mum wa amma sa'ila e façon namnal fof ne ɗardema so namnal ngal ko saggitam so namnal ngal ko ñamminam so namnal ngal ko jangginam fala tanhar woto guf ɗum woto riiwu ɗum to riiwu ɗum de yaani ɗum tagi o wi ammal mustanjidi siko tawi ko on dokkintoɗo woto guf ɗum walakin tafaddala alay bi cheyin aw raddahu raddan jamilan ma rokki ɗum hunde walla mbiya ɗum yo Allah newni woto wayru ɗo tan inchallahu taala no Allah waɗi fof koten heen subhanahu wa taala wi wa qad yakunu almuradu min alsa'il almustarshid yani ɗaɓo gandal wowo aydan yutlabu rifqu bihi wa bayanu ma ashkala alayhi min al amr dendagal ko jiiɗimo caggitama so janngowo jangginama so caggittoɗo wonko jiiɗumo ittama hen caggal ɗum ayyuhannasu wa amma bi ni'mati rabbik siko tawi a dañi nema joome a dañi jawdi fa haddis walla a dañi gandal fa haddis yani jahña dokkal ma e miskinede e jawdi ma mba jaaɓe nema goɗɗo ala talibayha wa laysa al muradu mujarrad dicru sarwa wal ifadati fi hadithiha kaari de ko gala kaari de ko joom jawdi kaari de ko la wona ɗum fa inna dhalika laysa min karami al akhlaqi fi sey ɗum wona teddugal kaari on aldi han koɗo on heewi an kaari wotoji sappo kuɓeji capanɗe la fa haddis o ko fa fadfa yani duñe ma hen jama ma hen école waɗa hen dispensaire yani mbaɗa galle mo ngannduɗa siko doole ɗe no keewi mbaɗa ɗon galle miskineɓe ɓe ene continue heen miskineɓe ɓe ne ñammine heen koɓe janngine heen ñawɓe ne cafre heen ko ɗum woni wa amma bi nimati rabbika fa haddis ɗum woni yewtere nde kono noon dara tan kaari heewi nayi kaari heewi baali yo yahdo he kewɗo baale kewɗo beyi ma tampude kono noon nanda ɗum taki are to aadal bokala are aadaji ɗawoɓe jogee jawɗe ɗawoɓe an yaktumu malahum litaquma lahum lhujjata fi qabdi aydihim an ilbadli wala tajidum illa shakira dendagal mo tawɗa joom jawdi kewdi so nayi so baali so beyi so bitikaji so fof heewi wullitaɗe keeci muusi te andi mi sella tawɗa hannde komi ala temps min to mbeɗa heewi tamperade ɗon badiel no ñawa ha ɓooya mayde rondo ɗum noon woppani ɗon ala ko bonnanta Allah minal ɓulli en hannde haydara ne ala barke Allah Allah no seedi hannde e buɗɗi hannde mi findani haydara ina wullito tan badiel kam ko wayno juula so tawi julaaɓe kanŋe no perdi ha kaalis yani jeere welani yawmal qiyamati hay duggoɓe ni hay tan duggo yo jeere wiyata ko jeere no metti jeere no metti jeere ala liɗ jeere ala han suppome jeere ala nanngam saka jogiiɗo million on kam wiyata kene boore on kam diina mum wiyata kene firto siko tawi ko tedduɓe ɗe ɓe ceeranoɓe teññina dokkal ko Allah rokkiɓe ko koɓe teññina kadi yettude Allah ɗum ko Allah waɗaniɓe ko tawi waɗani ɓe place wallinte wallateɓe ɗe ɗum noon simore nde ndeni wadduha mi wondiri beetawe walleyli mi wondiri jamma ida sadia so deeƴi ma wadda aka woppanima rabbuka joome wama qala o añanima wala lahiratu hono ñalawma lahara walla gadiiɗ hono ñalawmaji batte ndiɗe gurdam ma hayrun laka yo ɓurane minal uula e gadiiɗi gurdam ma no wona ni no wona lahara ɓuri aduna ndi sifa amma a yona nawi ɗum ñalawmaji ɗe puɗɗoriɗa diina ɗo ɗin ɓuri ñalawmaji ɗa wonano diina ɗo wonde nder bidaji e sirkuji ɗen mooli Allah
wala sawfa yama jo yuutika rokkuma rabbuka joome fatarda ha ndeleɗa alam yajidka beela mi tawanima yatiman a wurdaka baaba fa awa moftumami wa wajadaka tawmami dallan ka majjuɗo fa hada fewnumami wa wajadaka tawmami ailan ka basɗo fa ana ngalɗinmami fa amma alyatima kala on mba tawɗa wurdaka baaba ina wiye alyatimi fala tathar yani woto jannil ɗum woto hoynu ɗum wa amma sa'ila sika tawi ko ñagatoɗo walla ko jangowo fala tanhar woto guf ɗum woto riw ɗum woto harta ɗum wa amma bi ni'mati rabbika sika tawi ko nema joome dañƴa fa haddis hollu bandema subhanahu wa taala wi walleyli ida yaghsha gora ɗum rey hen wannahari ida tajalla wama khalaqa dhakara wa unsa inna sha'yakum la shatta subhanahu wa taala e ndeɗo simore o wondi ko wondiri ko wonde golle ɓiɓɓe adama gona goote goram Allah wondiri jemma o wi men wallay o wondiri jemma jemma mo ganduɗa o wi ida yaghsha siko yeehi ha hippi jemma waɗi ni wal wi kurum mbaɗe hippi windere nde hippi niɓɓere mum hippi fof niɓɓere nde hippi kala daaba fof arte place mum añi dillude hakkude jogorɗo ɗanade caggal ɗum hippude nde no jamma o hippiri ni o ƴetti kadi ɗoyɗi kadi o nande nder ɓalle he ɗoygol kadi hippi ɓandu ndu gertegal no ɗaani mbiyeton ko boyi no ɗaani mbarodi no ɗaani goram ɓinguel adam na hara jomen laaɗe cuusaɗu yaaɗe jomen hay gotel billata cop walleyli ida yaghsha mi wondiri jamman so yeyamo hippi ha goto fof haajiyel mum ɓurti ɗum doole najji he ɗoygol naate ɓalel mum kaynen ɗanima Allah wi mi wondi ñalawma mo ganduɗa ɓiɓɓe adama ene ndilla gotel fof no yiila yo ko ñaama colli pini ndawat min awkariha men to woni ɗum ko doomi ɗum ko baaji leydi ɗum ko naye baale bey ɗum ɗo kala ko dillata gotel fof yalti ene yiila yo dépasse ɓi adama ŋeŋer ngel kawruɗa konne mbiye ni koñe mbiye ni koñe mbi gotel fof no yiilo so waɗi ɓe ƴettata hunde waɗa kunugel a wawa deeje o wi oɗo ñalawma mi gondiri ɗum subhanahu wa taala e nder aya o gila no yettaki o wi bilqadiri l adim e kattanɗe makko kanko Allah subhanahu wa taala koye ɗen kattanɗe ɗe ɓole tagi debbo tagi gorko rutti serdiɓe ma annal madda talleti takawwana mina wahida e madda mboɓe mbaɗa koma goto wal muhallu lladi takawwana fi wahid e nokku ɗo pewna ko goto wo fi dhalika dalil ala tamami l ilmi wa adimi l qudra o woni timmude gandal e mawnude kattanɗe kama qala taala yahab o wi homo rokka liman yasa mbo haaji inasan rewɓe wa yahab homo rokka liman yasa mo haaji azukura worɓe aw yuzawijuhum wallo irtodiraɓe zukuranan dañagoroñ wo inasana ndewoni wa yajalo waɗa man yasa mbo yiɗe yimɓe agiman ko dimaro hay sa eeƴi ɗum a wawa yaltinde mu ɓinguel innahu alimun qadir kooli ko Allah andi hattani ɗo woni ɗo wimon wallay o yimi wondiri jamma ida yaghsha siko tawi jamma niɓɓere mum hippi dendagal tagore Allah nde ɓiɓɓe adama ndeeƴi e golloñ mumen ɓe poftoyima wallay wonnahar mi wondiri ñalaw ida tajalla siko tawi niɓɓere jamma iwi ɓiɓɓe adama e daaɓeje kon dilli kon ƴeewi kokon ñaani wa bi hada yadarwaju lmaslahati fi ikhtilafihima yani ya Muhammad sonda aduna o fof mbo wonno ko jemma nden ma nguura tiiɗanno
sonda aduna o fof kadi wonino ñalawma kadi ko liggate kadi bonat fa kana fi ta'aqibuma ayatan baligha ndeke noon luutondirde ɗeɗa yaawiɗa woɗɗani sappo ɗiɗi wattu ɗum ɗo ko dalil tinnuɗo wonde liggiɗo ɗum o ene jogii gandal iqra in chita janngu sa yiɗi qur'an ene haalana hoore mum huwa alladi jaala alleyla wannahara khilfatan liman arada an yadakkar aw arada shukura allah wi denndangal gettojo ngoodani o baɗɗa jemma ñalawmina lomtodira o wonande kala on jiɗɗo siftorde allah walla on jiɗɗo yettude allah yon nganndu jemma ñalawma ndi waɗi ɗum taki o wi wonnahaari ida tajalla wama halak mi wondiri baawɗe e kattanɗe mi wondiri baawɗe e kattanɗe wa mi wondiri maana ɗen baawɗe ɗen kattanɗe wa o ko qasam mi wondiri allah wi mi wondiri maana ɗen baawɗe ɗen kattanɗe yani ɗen baawɗe ɗen kattanɗe halaka takɗe azzakara wal unsa ɓeya tan debbo e gorko wote cikke ko yimɓe tan ala yani ɗo ko dalil timmuɗo wonde subhanahu wa taala ko alimun komo andi ko ɓuri tiidde ko ɓuri mawnude e ko ɓuri yodde e maddaji ɗi ngannduɗa wama fiya id la yaqul an yakuna hada takhaluf bayna dakara wa unsa fi lhayawani bimadi l ittifaq min tabiati la shu'ura la bima tafal yani heɗen foti famde no tagore nde waynino nde luuriri ni woto toon jaakno waɗi noon subhanahu wa taala nde tagi neɗɗo nde won geɗe ɗe fewnani neɗɗo ko ɗen tan neɗɗo jaɓata kono noon so a yehi teddungal ɓi adama ngal a jogori layde ngal teddungal ɓi adama kala ko allah tagi million heen ko huɗuko ko yarata ñaamata kono ɓi adama koñ ɗo koñ jiyata koñ ceganon koñ peɗalon koñ de wona longere tan saba technicien ɗo fewnirta oto tafowo meylal ko ngo jogoto demowo ko ngo liggorto ɓirowo ko ngo waɗata ngo nani ngel ɗo sika jooɗima tan a jiiɗe he ngel a jaɓi ƴeewde a andan ñande bomborde ne ho ngel waawi liggade ko ngel waawi hel gure ko neɗɗo meeɗa yiide so ngel jogiima ɗo marque walla ngel jogii ɗo sarde combange walla ngel jogii ɗo obi ngel toɓɓiɗo wuro ngel dammita ɗum so ngel ari ɗo e maaro so ine ñaama ko yooɗi ko ŋeñce mbaɗa ko yooɗi ko ayi so are nagge tawani waɗa on so are mboolo on so are ndirja on so are neɗɗo jiyama waɗa ni ene mema ɗum ne ko yiɗa ko fof ittat ɗum to annda moko ñoto guiye ngata keɓɓe ñaama hay hunde annda e heddata a kanngel noon siko giyal ɓattima ngel tan so ngel jaɓaɗi ittude mo won haɗa ƴetta giyal ndeke ƴoƴi ha maayi ndeke noon nde ɗo ƴoƴere wonko nde feera won ɗon toɓɓina ɗum tagi o wi wama halaka zakara wa unsa caggal ɗum wiya mouhammadou gondaɗo e dow mum hono neɗɗo o walleyli mi wondiri jamma ida yahsa so hippi wannahaari mi wondiri ñalawma ida ta jalla so leeri wama halaka zakara wal unsa mi wondiri sirru takɗo ɗi adama debbo e gorko inna shayakum no golle mon ɓiɓɓe adama la shatta ko ani ndaw ken mbasi jiidugol golle mon ayuha nnasu la mutabaidatun mutafarriqa golle mon no ceerti wonen golle ko dalal ɗe ko majjere tan ɗe ko ngumdam ɗe ko peewal ɗe ko annoore ɗe no kaani neema ɗe no kaanɗe let kama qala taala am hasiba alladina ijtarahu sayi'at an naj'alahum kalladina amanu wa amilu salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma kanu yahkumun wa qala la yastawi ashabu nnari wa ashabu ljanna ashabu ljannati hum lfaidun qur'ana daiman firata hoore mum am hasiba alladi beele cikkuɗon beele no sikki alladina ne ɓen ijtarau seyyade suusɓe wadde ko boni ɓe an najalu min mbaɗa ɓe kalladina amanu wa amilu salihat min mbaɗa waɗoɓe ko boni ɓe mbano waɗoɓe ko moƴƴi sawa taw foti mahayahum gurdam maɓɓe wonma matuma mayde maɓɓe sawa ma kanu yakumuna ko ñawaton ko de hoɗon foti ƴewtade bindi mon ɗiɗi gonago on wa qal la yastawi ashabu nnar yimɓe wonɓe jayngol ɓe wa ashabul jannate wonɓe aljanna ɗe ɓe potata ko taki ɗum
ashabul jannati humul faizun yimɓe aljanna ɓe goni malaɓe ɗum taggi subhanahu wa taala wi inna sha'yakum onon ɓiɓɓe adama la shatta qur'ana yeyi caggal ndo haalane men luurgol ɓiɓɓe adama e golleji mumen e leƴƴi mum e sifatu mum e wa jazau alladi yaudu ala fa'iliha o ari joni noon omo sernana men nga oɗo ikhtilaf holko woni battande goote fof baɗal mum inna sha'yakum la shatta golle mon gona gooto keɗe joni mbo golle mum moƴƴi mbo golle mum boni goto fof ko dañata fo amma so tawi manna on aaɗa dokkuɗo jawdin nafɗiɗiɗe yeeso moƴƴere siko tawi ɗo nafɗiɗo tawa koko waɗɗi tawa koko waɗɗi bimana ko farilla ko wayno askal walla way kono sadakaji e naafilaji ko wayno tongidde dahaɓe en e wallidde julɗa kewa dole añɓe mumen ni e woɗɗitade ko hanani en e rentade pankara en ko feeñi hen e ko ɓatti hen e hulde yettinde lor yimɓe yani wa maman aaba on ƴettuɗo jawdi mum rotti wattaqa o huuli allah wa saddaqa o gonɗini bil husna yani e moƴƴere hadal husna yani ko bi subuti lfadilati wal amadu tayyib wa nawi dhalika mimma huwa markuzun fi tabiati l insani wa masdaru salihat yani ولا يكون تصديقا حقا ولا ينظر الله إليه إلا إذا صدر عنه أثر الذي لا ينفك عنه وبذل المال واتقاء مفاسد الخلق يعني بي آدم ودنيا دو مانا جديد مانا هم دوت وأما من آطى وكفيل مال رومي دوكال جم ها ماي واتقاءه لله ماي وصدقه قوم بالحسنى بدل مؤجل baɗe moƴƴe o gonɗi baɗe moƴƴe o wuure baɗe moƴƴe gila konngol mum ha e gollal mum o maayi heen fasano yassiruhu mamin newnan mo lil yusra kala ko ɓuri newade kala ko ɓuri newade mamin mo newnan mamin newnan aljanna a woni dokko jawdi ma sabal a woni kulɗal a gonɗini tawhide a wuuri e maayi e ɗe gueɗe fasano yassiruhu mamin newnan mo de li asiril huɓɓatayn e ɓurɗi newade heen min dokkama ɗum nde wuuri nde so maayi min dokkama kadi gueɗal gongal ngala haandi ngala e batte golle makko ɗum taki ene jeeya haala arab siko tawi neɗɗo woni jorɗo ɓernde ina woni goɗɗotiiɗo goonga ina woni ɗawoowo denndaangal moƴƴere ina woni kadi jawnotooɗo e waɗde char oɗo kala de jamina fecce o dañata ɗum noon ya muhammad siko woni dokko jawdi makko o woni kulɗal o saddaka bil husna fasono yassiruma min newnango lil yusra kala moƴƴere nde min jogui min ɗawatamo ɗum ya muhammad wa amma so tawi manna on bahila on nanguɗo jawdi walla nafqata jawdi ndi koko welimo واستغنى كدو يندني او بها يهود ودنيانا بأنه لا يحتاج إلى أحد ولا يحس بأنه واحد من الناس يصيب ما أصاب من السوء بمعنى نتو هذه مولا يندني ما يهور بمعنى يهور ينيد وأما من بخل واستغنى داود دي وتيشيكي ون داود تنغواس بركود وني داود فصلاة ركود ولا مبادة هاناني واستغنى كدو يكو تنكو ينيم وكذبوا فني بالحسنى وفني دندانgal ko Allah dide moƴ oɗo fasono yassiruma min newnan balil usra e sattande wal khutbatu allati yahuddu biha qadra nafsi wa yanzilu biha hadid al a'tar wa yaghmishuha fi awhal al khati'a alladhi wa ma yughni anhu nafata'u maluhu jawdi makko idha taradda oɗo woni ba Allah wiye nokku goɗɗo وما يغني عنه نفتام مال جودي مكو إذا تردى فولي الله ولقد جئتمونا فرادا يا محمد والله أنغري أمن قوتل كما خلقناكم أول مرة من تجر نومن كأدي وتركتمون غفي ما خولناكم كمن نيم نومن وراء ظهوركم كن جوغينا دون فقن غفي تشغال جورنون أريا هونde أداي كيفنو هلكو وني فاني تاري ما دو سبحانه وتعالى يا محمد
nde Allah haalani men batti haqqillaji nde Allah haalani men kono tagore nde ko nde yahata ko fof goto fof ko mukhtalif yani la shatta goto fof e hoore mum e battane mum o holli men ɗo kanko Allah kala moƴƴinɗo e golle muma Allah hawradin ɗum golle moƴƴe kala bonnuɗo golle muma Allah newnan ɗum koyeer o addi ɗo nganto e jiyaɓe ɓe komo ɓeydoɓe feññinande komo huncaɓe dendagal gollal moƴƴere e dendagal gollal bongal o feññini laawol kala naatɗo e moƴƴal he ko dañata hisa dada kala mo naate ngol moƴƴani o ɗimen o addani men aya cakkatiɗo mbo jippi koye aboubacry siddiq radiallahu anhu rawa anna al ayata nasalat fi abi bacry radiallahu anhu aboubacry mbatte hen haqqillaji fodde aya de yoɗata hen sa sababuji gado ɗum ko ɗum tagata ɗum lerna haqqillaji joguiɓe haqqillaji ɓe ɓe ngala ɓe kadi hewde ɓe gowani tafsir ɓe kadi mbatta tinnade wa qad kana min amri anna bilal ibnu raba alayhi ridwan bilal wonno ko jiyaɗo Allah biyeteɗo abdoullah ibnu judana abdoullah ibnu judana dino ɗum jeyi ja ila al asnani wa sala aleyha o are sana munuji he woodi ko waɗi he fasaka kufaru makkata ila mawla ƴeewe tan abou bilal gila wona julɗo tan no woni maccungal ɓalayal kurum andi bilal onon gandi oɗo biyeteɗo biruji men ɗiɗo ɗeɗo gorɓe biyeteɗo Fodé Ba Douce en wiyeteɓe Douce Ba en wiyetenoɓe hono min ngaari gondiɗo joni no wiyete Duubal Lese so Bilal fetti ɗum ɗo yanoyde wuuro maɓɓe ko waynaki bandi koye ko dengere ɓalere nde foti kono janngol siko tawi joni naareɓe merdinino ɗum nde komo daha Soudan ga o adda o ƴettat hen naariyel gotel tan waɗi noon ari komo fini omo janggi o majjani neɗɗo pinnoɗo waɗi noon commerce daha adda biyeteɗo Abdallah ibne Judan soodi ɗum so ari o sana munuji he tan o ƴeewat ɗum a dara tono ƴeewen hunde yelno hofi tan o heela tan o bonna tan yimɓe ɓe noon cuusama waɗi noon no ɓalwi iɗo wi kojum kadi no mawni no heewi doole so wiidi neɗɗo tan neɗɗo forñat so Bilal waɗi ni tan so yiiɗi joɗoɗa ɓoy tan doƴƴa hen naariyel gotel womre ɗo tan dañel ngel wakkana nattu tan neɗɗo wiyana maaya ɓe jayi noon ɓe gullitoyi ɗum to kalifa to ɓe mbi ɗum a an noon de jiyaɗama o kam ko bone fa wahabahu lahu o yi ɗum noon mi rokkimon mo wo wahaba lahu mi'atun min al ibil o rokkiɓe kadi temedere ngeloɓa yoɓe kirsan ɗum allaji maɓɓe ayi hanti ɓe gone lettudema ɓe gone lornude Bilal lorlo mo ganduɗa ene hersani kala façon no ɓuuri bonon mbaɗa Bilal tawi Bilal on goto on waktu ni jaɓani Allah Bilal ɗo rewi ha natto e junngo Umayyah ibnu Khalaf goto e ɓurɓe huɗede e Makka naaɓe ɓurɗo ɓallude reedo e Makka naaɓe ha on hefti Bilal e Bilal e nder ɗo haqqille o fof ko Allah kono o anda Allah to heedi o anda harneji makko jeeɗiɗiɗo Allah heedi kono mbo yiilo oɓe lepta tan oɓe piya kayne woni konngol mum moƴƴolo bongol tan ko ahadun ahadun wi tan e nder ahadun Bilal e nelaɗo wirtimomo lepte fa yaqulu lahu yunjika ahadun ahadun nelaɗo no wimo on ɗon no mbiyata adama danduma ɓe kabri ɗum Aboubacry tan nelaɗo habri ɗum Aboubacry tan Aboubacry yeyi toon bima yulqi Bilalin fillah Aboubacry jogui ritlun min azahab ritlun deji waade kono sa ɓeti kilo a feccim pecce nayyi hono nayyɓel ngel wiyete genne walla libar kanŋe ritlun min azahab gandi de oɗo wona jaljallo de ritlun min azahab tan wabta'ahu min al mushriki yetti tan o soodi mo e makko wa atagahu rimɗinimo fa qala al mushrikuna ma faala dhalika Aboubacrin illa liyadin kana li Bilalin indahu ƴeewa tan heewi ɗum ɓe mbi so tawi Aboubacry waɗi ni Bilal ina wallatnomo ina rokkatnomo manam wonko waɗanatnomo won junngo Bilal jogino dal Aboubacry aɗa andi abu ɗoyete e Bilal e Aboubacry ko sirru mawɗo ina hawni Bilal ko neɗɗo pinɗo mo jeyaka e leydi arab kono ko arab haalata noon wanno ko Soudan naaji
bilal e antara jiidi leydi eyi ɓe jaa ko heɓe ko suudani misra bilal e aboubacre